tedduɓe hettiyankoɓe RFI fulfulde eɗen ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kekiɗe hannde o eɗen gondi ɗo e debbo nanaɗo nalanke lolluɗo inna wiya Fama Mbaye sikki ala wi Fama Mbaye wiya jalluɗi yela jalluɗi yela ina haala ko heewi ko gonga hanki yela yimama ko ɓooyi yela nawami nder dingre kono kadi oɗo debbo o jeeya koye sukaɓe nalankoɓe lolliɓe yela ha yela netti wonde tan yimɓe e nder hinde Fama Mbaye RFI fulfulde salminima. Assalamu alaikum Oumar El Hadj Thiam mi salmini RFI fulfulde dendagal kettotoɗo Fama Mbaye sawtu ɗum ɗo wawi nanede foof mi salmini bandiraɓe mi juurimaɓe kadi mi wima Seydi Thiam bisimilla ma e galle ma mi salminima mi juurimama mi salmitimama. Yela so tawi woni yimama sikki ala eɗen gandi yimɓe nde nawrete koto banggue kamɓe ganduɗa wiyeteɓe les griots woni awluɓe gawɗo noon wiyanno hoore muɗum ko minen goni cakaji kaaloji ko min goni cakaji moftoɓe sirruji so wona minen inɗe lamɓe men ha yanno e maaje jejji kono hannde o eɗen mbawi ɗum ɗon laataki ha joni ene heddi e wonde dartol awluɓe walla mbiyene lawɓe eɓe jokki a famille ha joni kadi moftude ɗin sirluji wadde Fama Mbaye hannde o sen teskima en jii jimɗi yela waɗama modernisé an aɗa jeeya e sukaɓe nalankoɓe waɗɓe ɗum modernisé holko pamirɗani holko saabi itta o décision mbaɗɗa ɗum modernisé mbeɗa gila majjani walla ala. Eyyi ko noon tigui Oumar aɗa andi yela ko fina tawa awluɓe minen sukaɓe noon min gari min tawi mawɓe amen holko liggi e gawlago ha heewi kono kamɓe holtoɓe jogino hen limite kamɓe ɓe tonguitonoɓe wawde modernisé minen noon sukaɓe Allah rokki min haɗilantagal wawde modernisé gawlago min jetti ɗum ɗo fof to yetti han saabu gawlago no riche saabu hanki awluɓe dusanno ko jamireɓe ha joni ni nde tawno jamireɓe hanki ɓe kamɓe goodi ha hande heddi ko neɗɗo fof e génération muɗum minenne min goni koye dusde génération amen min modernise min mbawa yabde e jamanu kadi kono mbiɗani min ndena kadi fina tawa amen ɗum tan tagi amin modernise gawlago tigi ko fof wawa hedde hen ne banjagara helere sayuina dari tondina fece motas bagusi ya saykano ya sayko marie jamreɓe ne jime hen siyanaɓe tedduɓe ne jime hen jimɗi yela kadi so tawi en teskima heewiɗo yimete yimete ko hewɓe ɗum ko defta beela an to banggue wadde modernisé wonko ɓeyduɗa hen walla ala wonno ko noon ko mbaɗɗa. Eyyi machallah gawlago min modernise ɗum no fewi modernise am saabu groupe jalluji yela hande kala ɗo min jour concert ɗum kewdito ko yela nde tawno ko ɗum woni fina tawa o ko ɗum sa yini haynino kone noti e nden inde ni par ce que min mbi jallude ha min payo ngo yela yidde tan yo gawlago yaaru yesso min modernise ɗum noon somin cuuɗo joni yela joni min mbaɗa hen clavier min mbaɗa hen sabareji min mbaɗa hen foof mbaɗa ɓeydo welde ɓeydo yadde jamanu min modernise ɗum ha feewa ko en kadi yimɓeɓe kadi ne jiiti hen koyemumen